dine maɗa tedde heblo sukaɓe Afrique wente réuni to horkojere e dara wuro koli horkojere gelleje birom karankulle dorumaji boɗeji ko no waktu yuni ha to mboyo waha e cammalle kandorgol ceeloji yonti kabaruje demgal pulara ñalamo ko nasande alhamisa mbiyen jeetati setto avril hitandu junnaji ɗiɗi e nogase go kabaruji e demgal pular ine jeeya e gardidi kabaruji men e nder gendi Mauritanie gonnoɗo horejo leydi ndi Mohamed Ould Abdoulaziz lafti tigui o tawti landa mbiyete ka ribata koye nder henne kadi o ñiŋi laamu ngu kame lundo gendi Mauritanie kala to leydi Sénégal hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo ko fati sembeji gendi ndi ɓe mbawi suɓade goomu tawi ko waɗowo loskoji e nder ɗinɗon seppoji bannoɗi e nder gendi Sénégal kumpitale demgal pulara ma en jaaha toon to leydi Mali Djibouti Benin Soudan kame RDC bisimilla mone kettogol sondirtani joni joni piren pacciren ɓattake jam gondaɗo Samba Sy ko ba mum duttiɗo Penda Sow kono ene mum duttiɗo Sada Sako ko sehil mum duttiɗo gorko mo waali jang tan tawateɗo e oɗo saaha joni to paari lamorgo leydi France kañum yettiniɗo wulango Salif Sy ko miñum duttiɗo Bocara Diallo ko sehil mum duttiɗo tawateɗo to Dakar Penda Sow ko joom suudu duttiɗo eɓe ndenta kamɓe kala heɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe e hoddiɓe kala ustare ɓiyiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue sehil mabɓe hen banggue biyetenoɗo Hamma Samba Sy koye accident wasi fittade mum ñande alkamisa ɓennuɗo to lawol faade Linguére eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftino on noon yettiniɗo wulango ngo ko Sada Sako ko sehil makko gorko mo waali jang tan tawateɗo to Paris lamorgo leydi France. Ceerno Djiby Sy ko safriyanke wittiyanke safruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune Ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala Ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal bawɗo listihara laaɓaɗo halwa Ceerno Djiby Sy ne jogui safaruji en jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu keddiɗo o so tawi a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ene jogui pegge omo jogui usula omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiiɗi waɗnede listihara kala nodduɗomo walla ɗaccuɗo audio yo ɗaccu inde mum inde nene mum so tawi o ari o jaabo ɗum ha cikka mataw ko nder ɓerde ma o hoɗi Ceerno Djiby Sy ene yawra rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake omo yawrani kadi weddaɓe korte e waɗaɓe mbaɗaɓe bandinal kala Ceerno Djiby Sy ne yawi fitta ɗum ha soro ladde Ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe sara jeere nettet sa ari ha to jeere nettet so tawi a waɗi 47 22 80 84 ma hawre Ceerno Djiby Sy Ceerno Djiby Sy kadi ene jogui base muɗum ene tawe nder leydi Mali tawete toon ko miñi kono wiye Ceerno Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 Ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilele mum yo gandu wonde marchandise uji e leɗɗe kese pul gari joni joni Ceerno Djiby Sy kadi
ene andina dendagal bandiraɓe kala garowo arande safaruji mum nde jomum soɗon kani addora bidon mum 5 litres walla addora siwo muɗum so waɗi safaruji mum hano hamisini ceerno Djiby Sy komo Allah luuɓi hande gandal cafrowo yimɓe ha cella ɗum nan badden dandu faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminaɗi ko jettore e ñaganaɗe on Allah jaame cellal kisal en jetti gueno dokkuɗen tan mbawɗen jotade ɗo e yawmen weltare TV to karallagal to ko Saydou Abouba e salirde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia kabaruji e ɗemgal pulaar e nder guendi Mauritanie mennoɗo wonde horejo leydi ndi Mohamed Ould Abdoul Aziz o holliti joni o kay o tawti tawi noon ko on ɗon parti politique woni kay to kanɗon landa dawrugol wiyete ka ribat e nder ndinɗon mbaadi tan o holliro saaha joni o wawi kadi erade dendagal taw ko ɓesguji gendi Mauritanie yiɗɓe o saaha joni beele kay e Mauritanie keso nde mbawata tawtoyde landa ka o erima wonande ɓen wonande ɓemo nde mbawata tawtude kanɗon landa kono kadi o wawi o saaha joni sudde ɗinɗon konngudi faade e laamu gendi Mauritanie o holliri tan de ko yo ɓesguji leydi ndi kadi mbawa darade saabu tan o saaha joni to gendi Mauritanie tindi to moƴƴani e nder hen kadi o wawi yande e ɗin ɗon konngudi ɗi o suuti wona kay e laamu ngu tan o fanidi o fani kay hay to banggue lundu gendi Mauritanie o holliri tan ko ɓen tawi de ko lundiɓe ɓe o saaha joni ɓe daraki kadi haydara ɓe mbaɗani e koɓe ponno ko wadde jagorɗo kalfinada ko fati e faggudu gendi Mauritanie on ɗon biteɗo Ousmane Mamadou Kane o wawi joɗodade ɗum ɗon koye ñande alarba nde e nder Nouakchott wuuro lamorgo gendi Mauritanie tawi noon koko fati e ɓen ɗon nelaɓe ko fati e joomen ngaalujen taw ko wiyete Moyen d'Orient nder hen jonde mabɓe nde noon tawi kadi waɗi koto nokku gollordu makko to taw noon ɓen joomen ngaalujen o saaha joni kay ko holnoɓe mbaɗata e nder ɗen ɗon peeje beele wawde gollodirde taw kadi ko jotodiral moƴƴal hakkude ɗen ɗon leyɗe taw kay ko biyeteɗo Moyen d'Orient e gendi Mauritanie ɗo noon koto banggue ha joni ɓamtare e tawi kay ɓen jiiɗi gam wadde golle mumen e nder gendi Mauritanie ndi beele tan kadi wawde ɓamtude to banggue faggudu leydi ndi on ɗon mouvement tawi kadi ko une pour tous kamɓene ɓe mbawi wadde ɗum ɗon de ko sitting damal galle lamorgo gendi Mauritanie ñande alarba nde e nder hen tan ɓe mbawi erade horejo leydi o woni kay Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani e nder ndin ɗon mbaadi tawi woni yidde mabɓe de o saaha joni ko yo prix ji ɗi usto ɓe kolleri e nder ɗeɗo balle kala ɓe tini to banggue ɓeydugol ɗin ɗon cogguɗe e nder gendi Mauritanie guila noon to banggue ɗum ɗon ko wiyete maaro sukara nebam hani e to banggue kadi gueɗe goɗɗe e guuraɗe tawi kadi ko gueɗe katujinaɗe e to banggue gurdam e nder ndin ɗon mbaadi ɓe kolleri ɗum ɗon kadi wona tan hunde hesere e nder leydi Mauritanie saabu kay saaha foof ɗin ɗon cogguɗi ina tini e ɓeydugol mumen e nder gendi ndi e nder ndin ɗon mbaadi ɓe mbawi erade horejo leydi ndi nde wawata o saaha joni darade beele wawde ustude e ɗin ɗon cogguɗi saabu kay ɓe kolleri o saaha joni faya koye ndun ɗon lewru Ramadan teddudu ndu woni kay lewru korka ɗum noon kadi yadani e o saaha to banggue ngabbugol ɗin ɗon cogguɗi saabu kay e ɓesguji ɗi so tawi wayi noon ina wawi kadi battinde no fewi e nder ha joni gurdameje mabɓe cakkitoroɗen ko fati to banggue cellal e nder gendi Mauritanie hono no holliri jagordu cellal gendi ndi tawi koye ñalawma alhamisa hande 6 lewru avril hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho to banggue gonka dafa Covid-19 e nder gendi ndi ko yimɓe nogas e goho woni yitaɓe hesɓe e nder waktuji nogas e nayyi jawtuɗi ɗi hono no hollitiri jagordu ndu o tawi koye nder ɗi waktuji nogas e nayyi
hay goto wasani fittandu muɗum e nder hen kadi o holliri o saaha joni kadi to banggue ha joni ɓen ɗon ruttotoɓe woni wasoɓe pitali mumen e ndafu covid-19 ɗum ɗon de ko yettude gueno ina yatiri caggal e nder guenni ndi saabu kay e fodde jonte joyyi e joni e fodde kay e balɗe 35 ko yimɓe 11 kay goni ruttiɓe jomumen tawi sababu ko ndafu covid-19 e ñalawma hanki on noon neɗɗo goto kadi wasino fittandu mum tawi sababu o ko rafi coronavirus. sen gummima leydi Mauritanie paɗen koto leydi Sénégal to wiyete Rosso ɗo ko kirol hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie tawi ko ɓen awjoɓe laade manam taccinoɓe yimɓe e nder ha joni kirol hakkude guendi Mauritanie e leydi Sénégal kamɓene ɓe mbawi yubbinde seppo ɗum ɗon koye ñalawma hande o toon to Rosso Sénégal ɓe tellima e booli ɗi ɓe mbawi duppude fonojo holliramni ɓe duppi tawi ko nokkure Orange Money tawatenoɗo ɗon woni kay on ɗon no nokku to banggue neldo kalis e nder ndi ɗon mbaadi woni koɓe namdoto ko ngol ɗon kirol hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie nde wawata kay udditede o saaha joni ko ɓuuri yawde yaccade saabu ɓe kolleri tan guila kay ngol ɗon kirol udda gonka mabɓe kane muusi no feewi e nder ndi ɗon mbaadi noon dadiɓe guendi Sénégal kamene kay mbawi ha joni waddude mabɓe beele wawde falade to banggue ɗin ɗon seppoji kalen ko fati ndafu covid-19 e ñalam hande o hono no holliri jagordu cellal guendi ndi ko 1421 woni holkisanoɓe so gondano e ndafu covid-19 capanɗe jeeɗiɗo ɓen goni yitaɓe hesɓe ina ime to towi kiki e nder temedere nde jettuɗa kala yimɓe joyo piccal 14 ina gunde ndafu covid-19 so tawi ko kamɓe yitaɓe ñalawma hande ɓe 29 kiɓire fo koto banggue jokkodiral woni kay jotodirɓe to banggue wondunoɓe ndafu covid-19 tawa koye mbadi gandadi so tawi ko capanɗe 4 ɓe ɓen guitire fo koto banggue communautaire yimɓe raɓaɓe kay tawi hay goto anda holla dabdo ɗumen nokkure tawi ko jagordu cellal guendi ndi holliri e fodde capanɗe 6 ɓen kay kepti cellal mumen no hannirta niyete 23 ina tampi ko ma ballite to banggue fofango e nder waktuji 24 jawtuɗi ɗi ko fodde yimɓe tata woni wasɓe pitali mumen tawi sababu o ko ndafu covid-19 ɗum ɗon yettini doggol wonduɓe rafi coronavirus e nder guendi Sénégal 39 ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe tati e jeeɗiɗo wonduɓe rafi o taw hen capanɗe tati e jeeɗiɗi ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi ɓen kepti cellal mumen ujunere e capanɗe jeeɗiɗo e tata ko ɓen goni wasɓe hen pittali mumen o saaha joni heddi e nder cuuɗi cafroɗi ɗi guendi Sénégal ko temedere e capanɗe jeenayyo e jeetato to banggue ñakkongo fodde temedde tati e 26 ujunere temedde jeenayyi e sappo ɓen kay e mbawi ñakkade to banggue ha joni ñakko ndafu covid-19 e nder guendi Sénégal jagorɗo kalfinaɗo ko fati sembeji guendi ndi kanko no wawi hollirde ɗum ɗon koye ñalawma hande o wonde kay e goomu suɓama tawi noon on ɗon goomu ko beele wawde ha joni rewidade e kadi e nder ha joni wadde loyndoji e nder ɗin ɗon seppoji bannoɗi tawi koye nder nduɗo lewru maynu ndu woni kay lewru mars ɗin ɗon seppoji bannoɗi ha jaabi yoga e bonnere e nder guendi Sénégal taw wonno sababu seppoji ɗi noon ko ɓen jaggamɓe on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko e tuma kay nde on ɗon suka debbo tumnomo to banggue viol e menace de mort ɗum ɗon wawino addude caɗele no fewi e nder guendi Sénégal seppoji ɗi ni goni seppoji kantriɗi caabiɗi bonnere guila noon to banggue boutikaji hani e nokkuji goɗɗi foof mbawino bonnede hen kanko on ɗon maître Sidiki Kaba o holliri ɗum ɗon wawi sabade bonnere no fewi e nder guendi ndi e kadi ne wawi wadde ɓen yimɓe tawi ko wasɓe hen pittali mumen joni o ɓeɗo subaɓe wona to banggue lundu wona ni kadi yimɓe to banggue laamu ko yimɓe taƴɓe hattan koye mumen mbaɗe wawde kay rewidade den ɗon gueɗe e andude holko woni caggal mumen.
kabaruji e nder gendi Mali leydi France tawi ko on ɗon joɗaniɗo gendi France e nder leydi Mali o holliri ma leydi Mali waw wallidde gendi Mali ɗum ɗon koto banggue e haalisa beele noon wawde wallidde gurnameje ɓen ɗon yimɓe woni e kay doga molto en woni refisiji ɗi ganduɗa o saaha joni ina dogui e nokkuji mumen ina mooli e nder nokkuji goɗɗi tawa noon ko hulanaɓe to banggue heegue o haali ɗum koye ñalawma alarba 7 lewru avril on ɗon ngal ɗon ballal ummorade e on ɗon tawi kay koye ummorade e ɓen ɗon wiyeteɓe ɗum ɗon e ɓen ɗon wiyeteɓe PAM wondude on ɗon ONG premiére urgence international e nder ndin ɗon mbadi noon o holliri tan ko ngal ɗon ballal ma won ujunere e capanɗe 61 milliard e haalis mo franc CFA beele wawde noon wallude ɓen ɗon ɗin ɗon ɓesguji pamari doole tawateɗe e nder gendi ndi ha tengti noon to diwan banggue rewo leydi ndi saabu tan guila e nder lewru août jukko mbiyen hitandu ujunnaje 2020 hollitama kuluhuli ina joga e nder tawi ko ɓen ɗon yimɓe ɓe ganduɗa o saaha joni ummiɓe e nokkuji mumen jeehi e nokkuji goɗɗi tawi ko saboto ɗum koto banggue heegue kam e ngakkere ndenka tawatede nder guindi Mali hani e to banggue rafi Covid 19 kam kay e yolayru wandu e nder ndungu ɓennugu ngu ɗum ɗon noon o holliri tan ɗen ɗon balle ma mbaw yaade e nder guendi ndi e kadi ko noon to banggue kirol hakkude leydi Mali kam e leydi Burkina Faso to wiyete Bankassa ha to wiyete kadi Bandiagara to nder gendi to ɗum ɗon fodde o saaha joni ujunnaji 2 neɗɗo kamen mbawi ummade e nder nokkuji mumen jeehi e nokkuji goɗɗi ko wayno Timisa ko wayno Lampiala to wiyete Kula ɓe to ɗum ɗon tawate koye cercle biyeteɗo dominan e nder région mo Ségou o holliti ko noon kadi to wiyete Ansogo ɗum ɗon koto diwan mo Gao e to wiyete Donsa kadi e janguji country ɗi mbawi wadde tawi koye ɗen ɗon guure tokose tawateɗe toon woni sababu to banggue o beeliyagal kadi e nder on ɗon diwan o holliri ko fodde 2 million neɗɗo ɓen kay o saaha joni goni koto banggue caɗele e ngakkere nden kam e to banggue caɗele hulanede e heegue e nder gendi ndi e nder ndin ɗon mbadi o holliri ha joni maɓe mbaw o wallidde o saaha joni fodde 3 million tawi ko neɗɗo ɓe ganduɗa ina tawe e caɗele e nder diwan on ɗon o holliri to banggue rewo hani to hakkude leydi to ngal ɗon ballal ma waw yettade fodde capanɗe 4 e nder temedere tawi koye nder ɗin ɗon ɓesguji e nder ndin ɗon mbadi o holliri guila hedde novembre hitandu ujunnaje 2020 to diwan biyeteɗo Gawo fodde capanɗe 4 temedde 7 capanɗe 4 neɗɗo ina tawe e to banggue kan ɗon gonka muska ko noon kadi 15 ujunere temedde 3 capanɗe 4 ina tawe ɗum ɗon ko toon to wiyete Ansogo ɓenne kadi o saaha joni kamen kala ina cohli ngal ɗon ballal o holliri ɗum ɗon noon koye mbadiji tan beele o saaha joni wawde wallidde ɗin ɗon ɓesguji pamari doole ha tengti e ɓen ɓe ganduɗa ko ummiɓe e nokkuji mumen ina mooloyi e nder nokkuji goɗɗi haali ɗum ko on ɗon joɗaniɗo gendi France e nder leydi Mali tawi koye ñalawma alarba han caggal leydi Mali en jokkat kabaruji meɗen e nder dunde Afrique no mbiruno ɗen gardidi kabaruji ɗi seppoji ina jokki ɗum ɗon ko toon to leydi Benin hollirama e ñalawma alhamisa hande o neɗɗo goto wasi fittandu mum yimɓe jeegomo mbawi gañade tawi noon ko police aɓe gendi ndi ma dadiɓe gendi ndi ko kamen kay mbawi ko kam wawi fellude e ɓen yuɓɓinoɓe seppoji gam salade ɗin ɗon sumgoji hoore leydi yagal jogorɗo yuɓɓinede e nder leydi Benin taw noon ko ñande 11 nduɗo lewru avril ndu gonɗen tawi noon ɗin ɗon seppoji mbaɗi ko toon to diwan banggue rewo hani to banggue kadi hakkude leydi to taw kay ko wuuro gendi on ɗon biyeteɗo Fred Bon yayi
sen gummima to leydi Benin to ndendandi démocratie yankori Congo to ni kadi nden ɗon taw ko on je Oxfam ɓe kolliri kamɓe no saaha joni ɓe jowi tawi ko ɓen ɗon yimɓe mabɓe ɓen noon ko tumaɓe to banggue wondude e rewɓe tawi ndin ɗon mbadi noon ko mbadi kay alay saguel saabu tumede ɓen ɗon de e nder koɓe gondata e ɓen ɗon rewɓe ko koto banggue wawnere koɓe woni hen kay ɓe mbuñata ɗumen ko haalisaji kewɗi woɓɓeɓe kay ko menace de mort manam so tawi eɓe jomum ɓe gondani mum eɓe mbawi ni hay yoɓade fittandu muɗum ɗum ɗon noon nden ɗon fedde wiyetede Oxfam taw ko fedde nde wona lamiyankore nde guendiji britannique ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe kolliri ɗum ɗon yadani e pandale fedde nden ɗon de daari ko wallude yimɓe so wonti joni o kay ko ɓen jahata ina tuume ɗeɗo gueɗe kantoriɗɗe ngal waɗa buniyankagal ɗum ɗon de ko gueɗe kadi ɗe ganduɗa jadani e pandale mabɓe hesɗani noon saabu kay e nder hitandu ujunnaje 2015 kadi ɗum ɗon wawino sikkitede e nder guendi ndi kono on saaha tawi haydara waɗanoka hen ɗum ɗon de kadi watti joni o ɓe mbawi neldude fodde 11 neɗɗo tawi noon ɓen ɗon ko waɗoɓe kay e nder ha joni holkiso beele wawde kadi andude holko woni sababu ɗen ɗon gueɗe wawino wadde kadi to leydi mbitendi Haïti tawi ko goto kadi e ardiɓe ngal ɗon catal Oxfam ina tawa e ɓen kadi yimɓe nanguiraɓe gueɗe kantoriɗe tawi ko baɗe hono dani ɗum ɗon ko duuɓi 3 tan caggal hikka sen gummima to leydi RDC ndendandi démocratie yankori Congo to leydi Nigéria ɗo to ɓe goni e dawal ɗimmal ma 20 pejere ɗimmere dafu Covid-19 ittatade tawi ko safroɓe to banggue cellal tongal ngal woni médecin en kamɓene médecin en koɓe watɓe ɗum ɗon ko tikkere hofgo juuɗe duumima fodde yontere saabu ko guila alhamisa ɓennuɗo ɓe mbanno ɗum e wiide mabɓe nden ɗon tikkere hofgo juuɗe de ala to hayɗi so wona kay laamu ngu ƴewto to banggue gonka mabɓe ka saabu kay e wiide mabɓe kanɗon gonka mabɓe de o saaha joni moƴƴinaka ko ɗum woni sababu koɓe mbawa kadi kamɓene ha joni ƴettude peeje beele wawde yuɓɓinde ɗin ɗon seppoji no hannirta beele kay wawde wadde nden ɗon tikkere hofgo juuɗe to leydi Djibouti ko ñalawma janggo woni sumgoji hoore leydi yagal tawi ko leydi wiyetendi Djibouti kanko on ɗon gardinoɗo leydi ndi biyeteɗo Ismaila Omar Guella taw kadi ko kettuɗo gemɓe makko gam ƴamoyde lefol laamu e nder ha joni ɗin ɗon sumgoji hoore leydi yagal baɗoji ñandal juma nde e satu noon nde uddata tawi ko gonɗon to banggue gabugol ngol e ñande alarba hanki nde e yeeso yogaɓe yimɓe makko tawi noon o wawi erade o saaha joni ɓesguji guendi Djibouti o holliri ko leydi tokosiri ina sohli o saaha joni dendugol beele wawde beele wawde kadi faade to banggue ɓamtare o rokki yeruji no fewi e nder ha joni leyɗele ɗe ganduɗa naati to banggue caɗele dawrugol hani to banggue kareli tawi noon ko kareli leñamagu woni kay to banggue guerre civil o holliri ɗum ɗon kadi ina foti wawde wonande windande leydi wiyetedi ndi leydi Djibouti o saaha joni yooɓe ndendu kamɓe kala ɓe daaro beele wawde e ha joni ɓamtare guindi mabɓe o erima nde ɓe mbasata wadde kadi ɗin ɗon tawi ko seppoji tawa ko ɓen lundu ngo saabu kay e dendagal lundu ngo tawi ko lundu andago hay goto jaɓani yaade e ɗin ɗon sumgoji hoore leydi yagal ko goto yaadi biteɗo Zakaria Ismaila Fra tawi ko jaarowo e duuɓi 56 sen gummima to leydi mbitendi Djibouti paɗen koto leydi Soudan toon kadi balɗe ɓennuɗe ɗe tawi ko hareli tawi ko kareli kadi hakkude leƴƴi bannoɗi toon hono no holliri on ɗon biteɗo Mohamed Abdallah Douma on ɗon ko gouverneur on ɗon diwan biteɗo Darfour o holliri tan e nder ha joni ɗin ɗon kareli de goni sababu fodde 132 neɗɗo kamen kay mbasi pittali mumen e nder tawi kay ko ɗin ɗon kareli leñamago bannoɗi toon tawi noon ko ngol ɗon leñol biyetegol almasalita e wondude e leñol arab ko kamen kaaɓi toon ɗum ɗon tawate ko to woɗɗani keerol hakkude mabɓe e leydi mbiyetendi Tchad e nder ndin ɗon mbaadi tan o holliri kadi hesɗani saabu kay e guila hitandu ujunnaje 2016 ɗin ɗon kareli ina tawe toon tawi ko kareli leƴƴi nden kadi fodde 67 neɗɗo mbasi pittali mumen 191 ko kamen kay goni e wasnoɓe pittali mumen e nder ɗin ɗon kareli leñamagal toon to leydi mbiyetendi Soudan
gasi halaɓe ceero ko tongunoɗen kumpitale demgal pulare titiɗa hande o ɗo e yesso haalirde nde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia to karallagal to ko karalla men bawɗo golle Saydou Abouba gorko mo Liki Sayba gorgol ñalamo janggo so hawri e welede gueno ko gorko mo Liki Sayba gorgol Gali Abouba aranten kumpitale demgal pular Allah jarama on jarama yo jamal hiranen